jam hiire moon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dinguiral jamma bela, en gasti ha hande jokkude darol ñalande e nder deftere Tanganayejo. Ndiaye Seydou Amadou mo Djingue o wi gandu ko woyndu, gandal ko ndiyam muñal e joyre ko bagal ɗaɓɓo. Holko adduno dogen saaha dartuɗen, siki ala kay so neɗɗo andanno gawal jogorgal yoɓade fittandu mum ngal settata ɗum ha seeɓa, gandal noon adittako. Ñalande laari ko goto jinnaɓe mum, ko on ɓe ganduno kanko e mawniraɓe makko ɗiɗo ɓe babiraɓe mumen e mo makko jiidi baba. Nde baba o fayi hoore mum saabu tawi rafi cellal tampini ɗum no fewi, noddiɓe wiɓe joni nde suhaɓe ma tinnoɗon. Mi anda ko Allah jogori wadde, kono so on jiyanimi janggo gande so on tinnahi on tampat bonodiron gaño daño sago, saabu woni yimɓe gañi tan ko yiide dental. Ɗum noon jinmi so ɓen gaari e mon tawa oɗon goni gorum e nder on saaha sembe mabɓe ittata. Pulaar ene wiya jawo woto senglata, junggo woto foɓɓaɗa. So soɗima kañum tanne kayi laaɓata, so on korima famde ɗum ɗo foof ƴeewe waare leɗɗe ala bawɗo helirdeɗe noon. Kone so nde haɓɓirama ha goral foof teeli bangge mum, ko tokkitinde ene weeɓi. Ñalande foof noon e wonnode ɓiyiko o holliriɓe tan gila ko ɓooyi ko guite ɗiɗi foof poti e hoore, gam settinde ɗum rokki goto e mabɓe foof fandu sukkandu ha tiiɗi. O wiɓe so on jiyanimi janggo no wondi to ceerno gando firan on ko woni hen ko. Ɓe ganda ko woni e paali saaha ko ɗum firti, kono nde tawno goƴa mabɓe woni tan hankkadi koye rafi jinnaɗo ɓe comani loskudi ni. Nde baba o yeehi kama kunna ha janayyi se hulti, goto e mabɓe foof addi fandu mum ɓe payi galle ceerno. Ɗo kellifaɗo wonno e wuuri he foof noddiya, nde tawno hakkille goto yonata teso paɗe ɓeydani darde kam gustata ɗum. Ceerno ƴetti kongol haali ɓuuri babiraɗo, manti ɗum no fewi nde fuɗɗi rokkude yamirore yoppali cukkiri. Tawa noon fandu Hammadi ndu ina waɗi leydi ha heewi, fandu Samba ndu woni mum ko huɗo yorko, ndu ñalande ndu ko kanŋe kalis. Heddi kadi enali e gormali, ceerno kañum andi ko ɗum donu soko ronki famde no yarata. Miijoji goni felɓodirde ha miijo moƴƴo jibina, gon woni waddude suhaɓe ɓe e hellifaɓe ɗiɗo jaada e mumen wuuro ene wiye Luggel Lahel to ceerno borgal. Balɗe tati ha jaadi e nangue eɓe lawol ɓe ñallaɗo ɓe mbalaɗo, e ko haali yanke biyeteɗo Sukar Si wiyata marché pied Hamdou Régué taxi Baba Adam. Balɗe ɗiɗi eɓe lawol ñande tati ɓere nde mbuɗu nangue ina fawo e fellugo tiinde, eɓe daro e ñandeli Luggel Lahel. Ɓe gadi yiide foof ko cukalel dewel ina soppini ina ubba wilde mum gam tufade pooli. Ɓe calmini ngel saɗi e ma cukalel, ngel tokkiri ngel daariɓe, ngel wi ko mawɗum mi saɗa, mbeɗi sikki tan ko onon caɗa nde jaaɗon ha koyɗe mon purɗi no lofaɓe ndufundu holdi. Keñoɗe ɓen noon mboɗo tuufo. Ɓe keɓɓiriɓe mbi an koye aɗa ñaaɗi haala ha nandi e ñaande sammi koy. Cukalel ngel wiɓe haalam ñaaɗani, ñaande sammi ñaaɗani, ñaaɗi ko basal, saabu ko mbaɗɗa basɗo foof wattat sababu wiye ko yaware. So ñama kala en ñaguima ɗum wiye ko pittol gam hoynude ɗum, sa yetti moƴƴo ma e sara mum wiye ko mallol, hay dewal Allah timmata e basal. Ɓe mbi ngel cukalel koye ina luuɓi needi koy, ko minen mbiyata aɗa nañña. Cukalel ngel wi jafoɗa noon needam luuɓani, luuɓi ko kuroya, saabu kuraɗo hayso lorima e maayo laari ɗo wirti foof ufnete. Puɗɗi famde noon wuuro ngo suhaɓe mum mbayni jojje, tawar ko mawɓeɓe ina mbawi firandeɓe ko addiɓe ko. Ko ɗon kisa ɓe dokki haala ka. Ɓe mbi ngel emin jinno kolla min galle ceerno borgal.
ngel wiɓe on jikki duuɓi ɓe keɓɓiti ɓe mbi duuɓi kay ina kewi ɗo. Suhlel ngel wi ki jeeyal wiyata ina juro e mumki. Ɓe keɓɓiti ɓe mbi so ngal diwi hade amen yettade noon. Suhlel ngel wi mbaɗon no mbanno ɗon so namdade. Ɓe pawrani hen dande nde ɓe jetti ɓe cikkanno ko galle o hoɗa Allah e mum yewti. Joɗade ɓe tan haɓe ji cuhlel gorel ina maha gay bakke. Ɓe calmini ngel ɓe mbi mari ala gonɗo e galle he. Ngel jaabi ɓe mari min kam mi wona neɗɗo walla on jiyanima. Ɓe keɓɓiri ɓe mbi jahoɗa min de maraw min tampo ko mawɓe galle o min jinno namdade to goni. Cuhlel ngel wi ɓe soon mbino ni gila dan haala men juurtano. Babam waldiɗo e lamɓe fini duusi awluɓe. Nenam ittiɗo kange wostoyimo kalis. Mawnam ittiɗo jam tawri kata. Ɓe kori fof famde ko ngel cuhlel jaabiɓe ko kono nde tawno no ɓe mbaddi e tufrongel ngel ni findiniɓe seeɗa ɗum hawirani ɓe noon fof. Ɓe ñaagui yo ngel firanɓe ngel jaaɓi. Babam ko duusɗo hoɓɓe mum. Andi koɗo so ari ko lamɗo a waɗata so wona ko weli ɗum kono so dawri wontata ko gawlo. So tawi ko moƴƴanoɗo wona e mantude ena yetta. So bonanoɗo yenna malla. Nalanki biyeteɗo Yeroba wi somi ari wuuro joni ƴeew min somi moƴƴama nden mi waala waajade mawɓe mbaala jalde. Mi toko mi waala e wongo. Ƴeew somi moƴƴaka tan mi waala tiggade no kuuje kecce ni. Wadde somi dawri mami yennu somi wultinama mami wul nden feere jala nalanke. Ngel jokki haalandem. Nenam ittiɗo kosam ngam wostuyade gawri. Mawnam nawi nayi amen ladde to pobbi e barode ñallini mballini. Ɗo ɓe ŋaaɓi kunuɗe eɓe ndimba koye saabu kaabisɗo tan ha yetti e mabɓe gorel dabɓel darel duubolel ina welni kuɗal kesal keccal. Ñiiƴe gele feɗeli jaddi sukunduraneru tal inere naakide noppi coɗɗi. Wutiyngel le caye ba ina poti tan e less koppi he becce. Omo fiiɗe paɗe sumee lownoɗe ndiyam jabbal foof e furjinande. Tiine nde noon ɓurɗum jalbude tan ko darogal. Nde o yetti o salminiɓe o bismiɓe. O yowri e kaggu leele mo ittaka wattaka. O wurwoniɓe ha ɗaari. Ɓe mbaɗi ɗum tuke muume ha kooje goɗɗiriɓe. Heddi goro foof ne lahir bangi. Gaɗo hen foof cikkata ko bumsude mum dajjiri. Mawɗo lawol o wi minen de ko jamadde min. Yo jaam boye ko ceerno borgal min ƴewanno. Bisimilla moon ko min wiyete borgal. Ceerno noon ko yimɓe tan jokki hen kono gandu ho Allah. O gonga kono omo lowo ɗum eɓe o wela e jeyaɓe makko. Ko min dañoɓe saggere ko diwri gandal amen min gari ga noon yidde saggi hilanade. Ɓiɗo wiɓe bisimilla holno ɗum wayi. Ɓe kollimo paali ɓe jantinimo fiya ko majji. Borgal moosi tirmi. So tawi so barille berlama ko ɓurgal famɗude nafoore ngal ɓurata hewde dille. Sikki ala ko wiya gandal seeɗa ko ko tohe ko gonga. Kala ko pelliɗɗa jangude waddu hen pellital anniya teworo woppu a digginani. Aduna noon ina mofti yimɓe taro e nder mum. Mo anda te yiɗa andude haydara on foftini kisa janguinoɓe. Kono gajiɗe lelwal wi yani lewru ma fajiri feere nangue fuɗa longñirguiri mum tawatinani. Goɗɗo ko jangguinteɗo mo andata lettuɗo janguinoɓe gontanɗo leñol mum ganuma. Dewɗo juuba jaasi juuba goppa juuba bonna guesa ma. Goɗɗo o ko ganduɗo mo yiɗa andinde hay goto ko hono on woni ɓellere guejal fayi tan ha tini hoore mum.
ceerno borgal noon kañum ko laabdu reedu gandu gandino tew mawnikinayi won jogotonoɗo hannde ko jogui e gandal ko wiyata ko memata leydi o heɓɓi o wiɓe ɗum noon jooɗeɗe ha hiira tawa on poftima ƴeewen etade wadde hen ko mbawɗen ɓe jowiri e ɗum ceerno borgal teddini ɓe ngal dasetahe saabu mum wasde handude hen soko kadi ngal wakkotako rondotako saabu teddini ndeɓe miijoto artude eko addiɓe ko tawi hankkadi lelde yonti ɓe pelliri fadde ha subaka tan soɓe gasni ɓe dawra ndeke jaf jafre weeri tobde janggo mum ene wiyeteno nde aduna weli nde ƴiwoole jeenayi badde ndiyam ina moƴƴina ndungu ko ɗen goni jaf jafe tati jeng jeng e tati e law guuje tati jaf jafre ko ƴiwonde arde subaka law ɗo hurnoytonoɓe jeeri potata ummade ina dawaɗo kisa goto foof jafno hoore mum jafno woni lelto jeng jengre ko ƴiwonde jengudi arde e sahande lelde lambi gam mappidde ngol ɓoggol biyetenogol e cifti men ina wawi humde aduna foof ɗum woni ɗoyngol law guure ko so yeehi ha allah sara juulama kirade cagginama suhaɓe rewɓe ina jerwo conele aynaɓe ina joftina e hendu mooya gole duƴƴa maje ɗelña ɗelñita baade cooka nanne kaye ñife jeyli hendu ari jaggue gooleje ɓori borti konti kippe lacceje guila herƴani ƴiwonde wuddeti kunali beyi menali baali jantodire e kanali bamɗi kijali pucci e cekkali guertode dewniɗe coppi ƴikoje ni woni lawgu waɗi ƴiwonde yadore e lawgu nden wiyete lawguri ɓe pelliri kadi ñaltude ɓe mbaala tawa haysoɓe dañi mana ɗoɓe jolini kam jagol mabɓe ina wona ñalawma tawa guite ina jiya ɓe dañori kiise joɗɗo wawde namdade ceerno borgal ko ɓe ji nde ɓe garata ko firti mawɗo lawol o ƴetti kadi konngol hono ko noon nana tan gomƴo goro woogaka ha wonti condi o wi ceerno min daw sawrella min mberi yaade nde yeehi ha nangue wuuli komin joɓino e ndiyam gasi min ɗomɗi no fewi nde suhaɓeɓe korito kisa tawa min gari e boyli ɗiɗi wotoru ina e less lekki ɓuɓki wondu ndu ɓiɓɓe nangue ina mbaɗa e mum jaysi ko alda e jertande min payi e ndu less lekki ndu min tawi ala memadi goo ndiyam ɗam ina wuuli no pasnaɗam ɗiɗi eɗam wi rok lamɗam min mbiye ɓerde amen colli foof boni saka heɓeɓe kono nde tawno min jiɗa yarude kumpa ete suhaɓeɓe tampi ƴeftumi sasa min battuno bagal ngal tan birlimi e nder ɓundu wondu e nangue ndu gommi ndiyam he tan cumbumi cajimi mbaɗmi cengel gujju mbaɗmi beydi yagga kamɓe foof ɓe giddi ɓe daari ɓe daarimi ɓe puttinimi guite no pucci coyniɗi gafakkeji ñiniko min tawi ndiyam ɗam ene ɓuuɓi reyum ina weeli te ina laaɓi tunwani saaha e saaha foof noon o isla ha gabbe goro jana e ceerno kadi fiɗɗa te ɗum addananimo dartade o jokki emin e kan kawis hamin gari coɓɓoji ɗiɗi fondu wotoru ina waɗa e mum ya garta soɓoƴuru fondu ndu juuri e mum foof tan ola so ɗu fayi e wondu ndu kadi diwanu ndu wilta ɗum yejjirini min boyli ɗiɗi ɗi kono nde juuri kadi min ji bangge ñaamu lawol ngol naggini jiimi huuɗo hecco sukkuku ko juurede mum arigo e koppi ɗum haɗani aɗa wawi limde birɗi magge saabu poñjam bangge nano min ji ko nagge jimga ikene ko ina fota wonde womri huuɗo yorko kono e nge del delta fay fayru ɗum kadi yantini min e ko nane ko emin jinno andude so wonko pamɗa hen min mbasa hoddude kumpa ceerno borgal ɗo heeɗi e mo haala ɗo jardugal ina e honuko mum saaha e saaha foof o wutta ko yiɓɓe kiɓe mbiyata
curki pudi dandi mayo momadi bayri burnadi gido pompi nyamdi de moñña muda wala curkina be moñña curbino wodbe bi ki katki kudaki nefa moñene purda mude funna nyije sorbine farka surkine lore wodbe yontabe jida pindi makki defobe jida haako makki safrobe katu jinani e dadi makki o yebbi rew wi ko jidon ko de no foti hawde on sibu sinno ko goddo halan non on jeddat be mbino fe janno gorgal hebbi rewi kono ko aduna tan de jidon mi adro bulli didi wondo e les lekkendu ko neddo beldo hala mbawdo jalde yewrudi sa yi dum tan a tayra ko naato difton kono jogi ko bernde bondi so fewni hima ma tan ronkani warde mo ko hono dum woni ko pular wiyata debbo joddo bondo ko wande wadande cingdi wondo e nangi ndu ko neddo jawde segde mittudo hala nyirbinido kono ko labdo redu jogi ko bernde mojjere hay sa wadi dum ko metti on nduhat tan kono jogi tan ta ko mo haydara ganda tan woran non ko ma jettudiron ko dum wadi woro yi neddo tan nyaawa dum doone don a wawa andude jikku neddo so on gondani so tawi non beyel bali buri balel beyi siki ala nyaado labdo redu buri dombel ngata wuto assalamu assalamu alaykum yo mitawana ja